e jarbugol waɗa ko Allah haɗi, wi'i yo acce. Ɓe waɗi haa hattoy israaf, ko feƴƴintinnugol. Ɓe yeddiri Allah nooneeji ɗin, ko Allah yeddirte kon fow. Kono wi'uɓe, "La taqnatu", wota on taƴo, "min rahmatillahi", immorde yurmeende Allah nden. Ta on taƴo yurmeende Allah nden. Yurmeende Allah nden no yaaji ɓuri bakkatuuji men ɗin. Tuububuyeeji men ɗin no mari ka heƴa, sabu yurmeende Allah nden no yaaji. Wi'uɓe wota ɓe taƴo de yurmeende Allah. "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Sabu Allah no yaafo bakkatuuji ɗi fop, ko ɗi ɗuuɗi wo kadi. "Innahu", no kanko Allah, "huwal ghafurur rahim", ko kanko woni heewuɗo yaafuye, ko kanko woni heewuɗo yurmeende. Allahu akbar. Ma arja min aya. Oɗo aya, Abdullah ibn Umar wi'i, "Ma min ayatin fi kitabillahi arja min hadhihi al-aya." Kanko Abdullah ibn Umar o wi'i, "Ala ayeje ɗen e Alqur'ana on fow ɓurɗo artirde tama'u, ɓuri sembinde tama'u neɗɗo on hewti o aya ɗo." Wari woɓɓe goo si ndaarama golle ko ɓe waɗi kon, ɓe inna e ɓeɗo kan lanni fi mum, na fi ɓeɗo wowlete, ɓeɗo lutti ka yiite. Kono o aya ɗo, wiiɓe are, on yari beere, on fiimi dorogu, on waɗi zina, on waɗi hay shirku, on ñaami riba, on taƴi enɗam, on tooñi, on waɗi, on waɗi, kono ta on taƴo yurmeende Allah nden. Are, tuube, yiltite ka Allah, rutte, uddite page keso hakkunde mon e Allah. Hay ke ko jogiɗon ɗo ko few, Allah yaafoto bakkatuji ɗi. Ko ɗi ɗuuɗi wo, ko ɗi ɗuuɗi. Si woni tuububuye on shartiji mum ɗin timmi, tawi laawaaki, ɓayno laawo, ko gootel e piiji ɗiɗi tuububuye laaworto tawa hannde kadi heƴata, heɓɓitata ko hannde kadi. Ko si woni malakul mawti cippanike on tigi, tawi kanko e malakul mawti ɓe punnondiri, tawi pellet ko mayde ndenni ɗo dadde wo ala. Ɗon tuububuye nafata hannde kadi hara dambugal ngal fermama. Ɗin mun ɗum, ko si yahi haa naange ngen fuɗiroyi ka nge mutirta ga. Nge mutiroyi ka nge woni e fuɗirde ga, ɗon kadi ɓorɗon heɓi yeeso ton. Hannde kadi tuubuye jaɓataake, hannde kadi ko waɗi haray dambugal ngal fermama. Jooni ko lette ɗen woni arde. Kono hakkunde ɗo, si on tigi tuubi, o laɓɓini, o niisi, o anniike, o fillataako few, o woɗɗitike laawi waɗooji haa o fillitoo ɗin, Allah jaɓay tuububuye on. Kono Abdullah ibn Abbas kanko o jaɓa wonde ko oɗo aya ɓuri mawnude jorto e nder Alqur'an. Kanko ko o ƴetti ko o aya to, wonɗo ka suratu Ra'd, "Wa inna rabbaka la dhu maghfiratin linnasi ala zulmihim, wa inna rabbaka la shadidul iqab." Ko wi to, "Wa yasta'jilunaka bis sayyi'ati qabla al hasanati wa qad khalat min qablihim al mathulat, wa inna rabbaka la dhu maghfiratin linnasi ala zulmihim, wa inna rabbaka la shadidul iqab." O wi oɗo aya, kanko Abdullah ibn Abbas, wonde, "Wa inna rabbaka la dhu maghfiratin linnasi ala zulmihim." Allah jeyɗo ma on ko yaafotoɗo yimɓe ɓen e hoore ɗi tooñeji maɓɓe. Kanko wi ko on ɗon aya ɓuri sembinde tamaw. Kono, oɗo aya, ono sembini tamaw de. Ko ɗum waɗi Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ɓay o aya cippike, o wi, "Mi windiri mo jungo an ngon. Mi jonnan Hisham, mo jogi siɗɗo go wonnoɗo Makka. Tawi on, no waɗi ɗon e ɓay, tami nangu wigol mi feray hannde kadi, ɗi boneji ko mi waɗi ɗo ko fof, ɗum ɗo hato ñinami ɗo yaha hannde kadi. Ɗo lanni, joni mi jebbilike. Mi andi ɗo, ɗum ɗo ko yiite nge." Ɓaawo aya ɗo cippike, Sayyidina Umar windanimo o aya ɗo, jonni. Ɓaawo hewti o jangimo, o wi, o immi, o yahi, o waadi Tuwa e aynde goo toon Makka, hakkunde pelle. O inni Allah, faaminan o aya. Allah udditani mo o aaya, o faami moƴƴi. Kisan o ɗaɓɓi ko waɗɗo. O waɗɗi, o dogi, o ari Madina. O inni, "Jaka, ko mi bonni ko, jaka Allah no yaafo mi ɗum ɗo fuu." Woɓɓe wi o aaya ɗo ko woni sabu cippagol mo, ko heeferɓe Makka, woɓɓe goo ɓe inni, "Ah, Muhammad no wi'a wonde Allah mo yeddii mo, rewi sanam, waɗi shirk, waɗi zina, yari beere, ko yiite. Ah, jooni menen, min jebilike jooni, min naata e diina makko hannde kadi. Ɓay menen min waɗi ɗum fof. Abadna al asnama wa ashrakna billahi wartakabna maasi zina wa shurbi al khamri. Ma tarakna maasiyatan illa iqtarafnaha. Khalas. Lanni. Alaa ko ɓe naata men jeeɓi. La nuslim. Haa toon jina. Hannde kadi. On tuma o aya ɗo cippi. Buy e maɓɓe tuubi naati ka diina. Woɓɓe ni o aya ɗo ko e Wahshiyu warnoɗo Hamza on bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko e o ɗo aya on cippi. Ɓaawo o ari, o ari o molmolti, o ari haa ka Nelaaɗo o wi, "Mi ari fattagol ma, ataytu astajiruka hatta asma'a kalam Allahi." Mi ari fattagol ma haa mi nala, mi nana daarol Allah ngol. Ko aya wi to, "Wa in ahadun al mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allahi." O wi, "Mi ari." Nelaaɗo maaki, "Kuntu uridu an araka fi gayri hada." Faalno yiide ma harana ɗum, harana ɗo, harana ar fattiɗaami. Fi yanano Alqur'an. Fotno harana ɗo. Ah, kono gasi. "Ajartuka hatta tasma kalam Allah." Mi jaɓi fattuye, mi wernima, mi newni ya wonu, haa nana Alqur'an on. Woni balɗe o aya ɗo cippi. Woɓɓe inni o aya ko cippi ko e julɓe gomɗinɓe wakkilinooɓe rewgol Allah haa kono hiɓe huli haa feƴƴiti, taw si Allah jaɓaniiɓe. Na boneeji ɗin nde ɓe huli, boneeji ɗi ɓe waɗi, ko moƴƴereeji ɗi ɓe waɗi ɗin taw si Allah jaɓii ɗi. Ɓe aani, ɓe maapi, ɓe wulla. Yimɓe moƴƴuɓen ko ni fayda, wona boneeji ɗin ɓe ɓurta hulde goy. Ɓe ɓurta hulde maapo ko ɗi moƴƴi ɗi ɓe woni e waɗde. Taw si taw ɗi ko moƴƴi. Ɓay na ko haaldeten fotten no moƴƴi, ko na ɗum to watta no moƴƴi. Ko si Allah wi no moƴƴi, ko ɗum si moƴƴa. No annda noon condition ji ɗi Allah wallini ɗin fii yo golle ɗe, yo ɗe moƴƴu, ɗe jaɓe, so on tigi waɗi ɗum, Allah kanko o añata, o jaɓay. Tawa ko condition ji ɗiɗi pet. Enen yimɓe haalde ɗo jooni, convention, ɓe waɗa condition ji o 15, article 1, alif, A, B, C, B ɗum ɗo, B ɗum ɗo, Allah wi ko ɗiɗi pet. Al ikhlas, al mutabaa. Fakat. Kala dewal, kala golle, ko neɗɗo waɗanta Allah, ko ɗiɗo condition ji ɗi pet o lanndima. Yo taw ko fii Allah tun waɗirɗa, yo taw kono Nelaaɗo waɗirno non waɗirɗa. Lanni ɗiɗi pet. En ronkay ɗum. Si on tigi waɗi fii Allah, o laɓɓinani Allah pos golle ɗe, kono o woopiti no Nelaaɗo waɗirno non, Allah faalaaka. Si o waɗiri no Nelaaɗo waɗirno non net, tawi ko hadwal uzzati bil uzza. Kono o laɓɓinaali Allah, Allah faalaaka. Idan ɓeeɗo tawi ɓe waɗi golleeji kono ɓe inni, "Ene taw si Allah jaɓani en, Allah cippini o aya ɗo." Bi maana ɓe fantini e hoore maɓɓe ka niisugol, ka aanugol, ka maapagol, ka wullugol jemma, taw si Allah jaɓani en ko juuleten kon, taw si Allah jaɓi ko hooreten kon, taw si Allah jaɓi ko waɗɗen sadaka kon, taw si Allah jaɓi ko itten zakka kon, taw si Allah jaɓi ko hajjuɗen kon. Allah wi ɓe yeeto ɓe fantiniɓe ko e muɗum, tampintiniɓe ɓuri ka haani ɗon, taɓe taƴo yurmede Allah nden. Kono ko selli kon, o aya ko fii fuu. Kala waɗɗo ko boni, wota o taƴo yurmede Allah nden, yo tuubo o rutto, Allah jaɓay. Kala waɗɗo ko moƴƴi, huli si tawi Allah jaɓi ma si jaɓaali, wota o taƴo Allah jaɓugol. Yo eto laɓɓinan Allah, o ñintina Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah jaɓay. Oɗo aya ko ɗum, oɗo firi ko ɗum waɗi. Oɗo aya no jeya e ko jumhur en dallinori wonde hay tewiɗo wari wonki julɗo e hoore tembete pas, hay ono mari tuubu buye. Oɗo hertini o aya to, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban aziman." Ka ko muhina? Azima. Oɗo aya on ton, mo ndaari ko feeñe makko ngo inne mo wari julɗo e hoore tembete hare lanni. No o aya ɗo holli o, hadhihi al-aya mukhassisa li tilka. Watti ɗon ka Allah wi, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u." Al-qatlu duna shirk. Naam, ko ɗum ɗo ko jumhur e wi kon ko ɗum ɓuri sellude. O warɗo e hoore tembete, si o tuubi, o niisi, o aani, o maapike, o wulli e Allah, o waɗi moƴƴereeji, Allah no yaafa mo bakkatuuji ɗin fof, hay ko wari oɗa julɗo ko. Heddi jooni, o haqqe o waraaɗo e hoore tembete, Allah ƴettoyay ka ɓural muɗum ka lannata ɗon, o duuƴa mo, o yoɓoya mo haa o welto. Inna a weltike, joggu ko warnoɗa kon, hii, Allah mi weltike. Gasi. Naam, amma Abdullah ibn Abbas, kanko o wi o tuubu yaranamo few. Allah wi o lutte ka yiite, kan lanni, khalas. Wi wa anibu, rutte. Mana irji'u, yiltite. Arte. Wona on woɗɗoyke. Yiltite ila rabbikum, faade e jeyɗo mon, jeyɗo on on. Yilte ka Allah. Ɗum ɗo ko kala mo tawata seytaane e faale fooli on tigi, haa o seli laawol ngol. O jokki ɓoylaare. Yo artu, ko noddaano. Arte ka jeyɗo on on. Wa aslimu lahu, jebbilano ɗon mo. Ƴette hoore mon fof, arton ka laawol makko, innon jooni ko wiiɗa men wo ko ɗum. Waɗe ɗum, min qabli, ko adi, an ya'tiyakum, nde arata e moɗon, al adhabu, lette, thumma la tunsaruna, refti on wallataake, on jingantaake, ala defandowo on. Ɗo e ɗum, arte. Fayin oɗo aya, ko jiyaaɓe wonɓe e waɗde boneeji ɓen, e faljereeji ɗin, e bakkatuuji ɗin, e ellaaji ɗin, ko ɗum kadi o aya ɗo fayin Allah no noddi, fayin arte. Ɗen nganndi tabiti e hadis selluɗo, kallaɗo maaki Allah no weltora tuuba on ni, ene Allah katuji. O tuuba, o yilto ka Allah, toro Allah yo Allah yaafo mo. Allah no weltora on ɗon tuubu buye. Nelaɗo ma kane en ñaamete mum e njaram muɗum, njooɓa on fop. O yowa e hoore puccu. Ma o yiya ɗon ɗowdi lekki no dari ɗon. O yaha pon. O maƴoya o tigi to, on to ngelooba. Wona hoɗo ɓatti, na ko ñaamete, na ko yarete, wona caangol, na ɓunndu, na koloyru, na ɓiɓɓe leɗɗe, hay huunde. O jinda, o doga, o jolda, o ƴawra haa o haaca. O inna woyi, ɗo, ko ɗo ndi nokkano. O inna jooni yo artu, leggal ka o waalino, o ɗaani ɗon haa mbaɗateri makko ndin yahi ɗon, yo artu o waala ɗon habbo mayde nden. O ara o waala mo habbi mayde. Tun ngorde kadi ƴetta mo fay. O ɗaano, o maƴoya, o tawa hino ngelooba mban, mba arino himba takko makko ɗon. Ñaamete e ko yarete hay huunde memminaaki no ɗon. O hawto, o nanga ginol ngol, ko ɗowirte kon o jogito. O tawa ko kambani legoy. O ndaara ñaamete on hino ko ñaamete ko, hino ko yarete ko. O welto, o ronka ande ko wowla. O inna Allah, ko min jeyma, ko a maccuɗo am. Mo weltike haa na yo wowlu haa, na ɗum o falje, o accay ko fille. Allah no weltora tuububuye jeyaaɗo makko on ɓuri ko oo ɗoo weltori mbaa ngelooba makko, mbaɗɗateri makko ndin e ko ñaamata ko, ko yarata ko. Idan, ko honɗum heddi? Ko en tuubu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o tuubayno nder ñallal ngal wonde laabi 100. Wonaa ɓe haɓɓugol haɓɓere goro dey. Allah o ewni en to, o wi, "Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Tuuben. Hakkunde men e Allah, bonnereeji kon nen e waɗde kon no ɗuuɗi goy. "Kullu bani Adama khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabun." En fof ko en faljooɓe, en fof ko en bonnooɓe, tentini o zamanu ɗo. A yaltata ɗo yaha teppere ɗiɗi sina yiitere ma yanoya e ko haɗanoo kon. A yewdata ɗo yimɓe tato, nayo, njowo, njeego, 10, si wonaa tawa e nder haalaaji mon ɗin on ño'ii goɗɗo, ma fenaande tawaama toon, ma ko Allah wii yo fanke kon wowlaama. No fanɗi? Wa gayru, wa gayru. Ko ustaas jo amen goɗɗo goo, min jannguno wa gayru, wa gayru. E goɗɗum ngo, e goɗɗum ngo kadi ko wonaano. Ɗum ɗo, lekki mum ki ɓay ko tuuninta kon no woodi, ɗi wattiɗen ɗin ko daneeji, kono saabunde no woodi, ka tuuni wo wuppen, ka tuuni wo wuppen. Ɗon hojata. O wii kono ko ado non ɗum ɗo ɓayi, ɗum ɗo kadi ko aray ɗum. Ado lette ɗen arde. "Wattabi'u, jokke, ahsana ma unzila ilaykum, ko ɓuri moƴƴude ko cippinaa kon e mooɗon, min rabbikum, immorde e jeyɗo on, min qabli, ko adi, an ya'tiyakumul adhabu, ko adi lette argol e mooɗon, baghtatan, e hoore juhaye, wa antum, ta onon, la tash'uruna, on so'aa anndude." Jokke ko ɓuri moƴƴude ko cippinaa kon e mooɗon. Ko ɓuri moƴƴude ko cippinaa meɗen ko Alqur'aan. Ko ɓuri moƴƴude. Yani Qur'aana toon ko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude. Ka fof no moƴƴi. Fof no moƴƴi. Ɓay sinnaama ahsan, ala wazni afdal, ko sigatu tafdil. Haalaaji buy no ari ɗo. Woɓɓe inni ko sigatu tafdil, kono ko faala, faanda ɗo ko hasan. Na wiyaaka no ɓurdi. Woɓɓe inni o, ko faanda ɗo no ɓurdi, ko almuhkamatu walmutashabihat. Ittabi'u almuhkamatu wakilu ilma almutashabihati ila alimiha. Jokke dalilji e aayeeje tindinooje ko laaɓi pos, ko weli anndude kon, ko jilɓi kon, ko an tawata on waawata anndugol kon, accidon ɗum e annduɗo ɗum on, ɗum ko Allah. Ɓeyni ɗo, ko yamira ko en jokku muhkamat. Muhkamat, ko ɗe montaaka ɗen, ma ɗum aayeeje montuɗe ɗeya ɗen. Mutashabihat, imma ko aayeeje montaaɗe ɗen, ma ko aayeeje goɗɗe goo ɗe tawata ko Allah o anndinaali ɗum hay gooto, wano huruful muqatta, alif lam mim sad, alif lam mim ra, alif lam ra, ha mim sad, qaf, kaf ha ya ain sad, ta sim, ta sim mim, sifano ɗum. Ko ɓeyni, yani ahsanu on ko ɗum ɗa. Woɓɓe inni, ahsanu ma unzila ilaykum, Nelaaɗo no fillitani en haala Allah. Ɓeyni alhadisul qudusi. Alqur'an ko haala Allah direct. Ɓe wi ko Alqur'ana woni ahsan, ko honɗum woni hasan on? Ko haala Allah ko tawata ko Nelaaɗo traduisi ɗum, kañum e yewtere muɗum. Woɓɓe inni o, ahsanu on ɗo ko Alqur'an, hasanun on ko alkutubul munazzala min qablu. Defte attinooɗe ɗen, ɓay Alqur'ana monti ɗen ɗon, yon ɗen ɗon wonti hasanun, Alqur'ana wonti ahsan. Anndi ko ko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude. Ɗeya toon no moƴƴi. Kono ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ko Alqur'ana, ɓay Alqur'ana monti ɗe. Almuhim ko faandaa ɗo ko yen jokkiinde Alqur'anaare cippinaande e meɗen. Hono nde jokkirtee? Ko janngugol nde, faama nde, gollitira nde, nodda yimɓe e gollitirgol nde, muññoo kala tampere e conséquence ko yalti e nder ɗum. Ɗum woni jokkol Alqur'aana ngol. La budda an naqra Alqur'an. Ɗaɗo maaki, "Iqra Alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi." Jannge Alqur'an, Alqur'ana tefanoyay wondunooɓe e mum ɓen ñande darngal. O maaki, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha." La aqul alif lam mim harf, lakin alifun harf, lamun harf, mimun harf. Mo janngi harfere wootere ka deftere Allah ɗo, himo mari moƴƴere. Nden moƴƴere sowete watte ɗi 10. O wi'aali alif lam mim ko harfere, kono alif on tun ko harfere feere, lam on ko harfere feere, mim on ko harfere feere. O maakani en, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Hadis wonɗo ko Sahih Muslim, ka ko Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Hadis Usman ibn Affan. O maaki ko, kanko Nelaaɗo, o maaki ko ɓuri moƴƴude e mon on fof ko jannguɗo Alqur'aana waawi yiltii no jannginde yimɓe ɓen. Idan, ko ɗo woni jokkugol ko ɓuri moƴƴude ko cippinaa e men ko. Ɗum noon ko ado lette arde de, sabu na si lette ɗen arii, wonde lette ɗen juhay, mayde nden wonde juhay. Nanete ne ka, e kaari maayi, honɗum? Mo mi seedi naane? Ii, o maayi. Ko honɗum ko oto tappi mo? O woye. O wi tun ɓernde makko nene Muusa, ɓe jili mo no ɓenni mo ko labtaane, o maayi e laawol. Ahyanan, al mawtu ya'ti baghta. Mayde wonde aray juhaye. Idan, ko on tigi watta kon fof fii yo heɓu aljanna ko ado mayde nden arde. O wi an taqula, fii wota wi'oy, ay li alla yaqula. Fii wota wi'u, nafsun wonki, ɗum ɗo fof ko conseilleeji, ko waajuuji waɗee ɗum ɗo, ɓay si on waɗoyaali ɗum ɗo, ko hino ko aroyta kon yeeso ɗo. Waɗee ɗum an taqula, fii wota wi'oy, nafsun wonki, ya hasrata, e perdi an, woyi perdi an. Kala sidi ko ya hasrati, fa qulibatil ya'u alifan littakhfif. Ya hasrata, ya waylata, e bone an, e perdi an, woyi perdi, ɗi yan ɗi e hoore an, fii honɗum? Ala ma farrattu, e ko mi welsindino kon, fii ko mi welsindino kon, fii jambillahi, fii ɗoftaare Allah. Fii jambillahi, fii diina Allah kan. Fii jambillahi, fii wakkilagol heɓa ko hoɗinoytammi takko Allah, jambu, jiwar. No fira fii diinillahi, no fira fii taatillahi, no fira fii thawabillahi, no fira fii qurbil manzilati min aljannati ila Allah subhanahu wa ta'ala. He mi perdi, e woyi perdi an ɗin. Ko mi welsindino kon, telen ka diina Allah, telen ɗoftagol Allah, telen rewgol Allah, ko mi welsindino tawi ɗum na haaju an, mi jokki goɗɗum go, woyi bone an. Wa in kuntu, mi wonino, lamina sakhirina, ko e jalkito ɓen mi jeyano. Hari miɗo jogori diina kan awamo. Miɗo jogori jokkuɓe diina ɓen awamo. E, ndaarino koye way. Sukhriya. Ko Nuhu wino toon, "In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun." On jali men, kono men jaltoto on, wano jalirɗon men ni. Mi woni ko mi jalowo tun, mi jokkino waɗi diina an, diina awamo, diina sama kala. Woyi perdi an. Wallahi ko ɗo woni perdi. Allah dandu en ɗum. Perdugol tawa alaa ka fuɗɗitore hannde kadi. Lanni. Ɓay, ko honɗum o wiyata, "Qila rabbi irji'un, la'alli a'malu salihan fima taraktu." Kalla, innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Dina, "E Allah, acce mi hoota ka aduna, mi golla non moƴƴi ɗi mi waɗano ɗin, moƴƴereji ɗi mi accuno, mi waɗano ɗin, mi hoota non mi waɗa ɗi." Allah ina, "Oye, no laawike few." Ɗum noon, Alqur'aana noddi en ɗo, Yo en tuubu, ruttoɗen, jokken nde Alqur'aanaare. Mo jokki nde o jukkata, wallahi. Wota on tigi waɗu diina kan diina awaamu. Ma wona e awmagol sabota yimɓe jogitiiɓe diina. A yii no wayi, a yii ɗum ɗo, a yii. Aw tagula ma wonki kin wi'oya, "Law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqina." Si tawino Allah fewnino lan, mi wonano yiyaaɓe hulɓe Allah ɓen, kono, ko Allah woni muuyaali mi feewu. Hii, ko Allah woni muuyaali ya feewu, kono an kadi a etaaki. An kadi a wakkilaaki. A jooɗi ka tummidiri juuɗe maa ɗen, a aggi ka koppi maaɗa, a memminaaki, a ŋaañaaki, a katakatannaaki, a etaaki, a soraali, a diwaali, a ƴawaali, a waɗaali fus. Joɗɗa inna ko Allah muuyta mi heɓu hay huunde. Yimɓe ko no innete? Ɓe inna ko fowre maa goy. Ko no an waɗɗa? A yaali gore ma kaari en. Ɓen no yaade ɗo. Ɓe ɗa no yaade ka atelier ji. Ɓe no yaade ka l'école ji. Ɓe no yaade ka marché. Ɓe no yaade ka bureau ji. Ɓe no yaade ɗum fof no yahude. An hiɗa jooɗi ɗo. Ina ko Allah, ko Allah. Sayasubbuna alayka lawma sabba. Ɓe yuppay felor nden e hoore ma yuppugol. Kono ka diina ko, "Allah muuya." Ah, si Allah no muuyno yo mi feewu, mi feewayno. Ah, jooni muuyɗe Allah ɗen na an yamira ndaarugol ko honno Allah muuyuno, ko honno woni o muuya. Ko o yamirma ya waɗu kon, o jonnuma doole waɗugol, waɗi. I'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Aw tagula ma wonki kin innoya, hina taral azaba, sanga wonki kin yi'oyi lette ɗen. Ki inna law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Hara no wodanno mi yiltitagol karra. Karrun wa farr, ɓe inna karrun wa farr. Raɗondirgol, ɓe raɗo ɓe, ɓe artira ɓe. Ɓe ya duña, ɓe ya artira. Si tawi no hara miɗo marno yiltitorgal, karra, walaw marra. Har lan marno ko mi yiltitorgal laawol ngol mi yiltorno mi ara ka aduna, he fa akuna, on tuma non mi wona, minal muhsinina, ko e moƴƴuɓe ɓen mi jeya, moƴƴinooɓe ɓen mi jeya. Muhsin, ahsana, yuhsinu, muhsin. Mi wona jeyaaɓe e moƴƴinooɓe ɓen. E yo hare na e moƴƴinooɓe ɓen jeyaɗa. Ɓay ɗo holli ko o faala wonoyde kon holli na ɗum ngo wonno. Awa moƴƴaali. Ɗo non e ɗum ɗo, Alqur'aana wi, ɗo e wonki kin wi'oygol ɗum, tawale ki jaɓantaake hannde kadi. Yon tigi wakkilo. Yon tigi jogito Alqur'aana o. Yon tigi tuubu. Yon tigi jeye e moƴƴinooɓe ɓen. Yon tigi jeye e feewuɓe ɓen. Ɗi wi'aadi ɗo. Law anna Allah hadani. Ibtaghi al-hidaya min al-an. Fa akuna min al-muhsinin. Kun min al-muhsinin al-an. Wa tubu ila rabbika. Wattabi ahsana ma unzila ilayk. So ti waɗi ɗum ɗo, la ta'tihi nadamatun abada. Mo waɗi ɗum ɗo, niise arata e makko, few o heɓata niise. Allah dandu en niisude, ka niise nafata. Ɗum ɗo honno woni jaabawol ngol? Ɗum ɗo ko yelaaji ɗin ni. Hara nun, hara nun, hara nun, hara nun. Aw taqula, aw taqula, aw taqula. Hara nun. Jaabawol ngol, bala. O woye. Qad ja'atka ayati. Aayeeje an nen ariino e ma. Alqur'aana on ariino e ma. Maakuuji Nelaaɗo an on ariino e ma. Sariyaaji an ɗin ariino e ma. Waajuuji ɗin ariino e ma. Fakadhabta biha. Fennuɗaa ɗi. Inda, "Ɓe ko ɗuuɗa haalaaɓe ni. Terte ko ɓen wolta kon. Ah, ɓen ko ene wolde ko intérêt mum ɓe jokki." Fakadhabta biha, fennuɗaa ɗum fes. Wastakbarta, mawninkinniɗaa, townitiɗaa. Min ko o waajotoomi? Hi? Kono awa aduna geray goɗɗum. Wo kaari no ari wono waajaade en. A taw men woni julɓe si jibinaɗa. Mawnin kinno. Menen mawɓe amen ko ɓen naadi ɗo fof diina. Ɗo diina ɗo haa anndi Yallah ɗan. Ko mawɓe amen ko ɓen kamɓe oƴƴi ɗo fof, kamɓe janngini ɗo waɗi duɗe. Kamɓe naadi ɗum ɗo fof e diina. Ko an arta waajo men ko menen, menen diina ko koɗo e amen. Yo, ɗaɓɓu ko nawra nani. Mawnin kinnaare. Ko non mawnin kinnaare? Waɗa ma kani. Gamtul haqqi, batrul haqqi wa gamtun nas. Batrul haqqi wa gamtun nas. Ɓay goɗɗo landi ko wi e Nelaaɗo, ɓay Nelaaɗo maaki, mo mawnin kinnaare, ma mawnin tinnaare. Menen ko tinnaare men wiyata, kono woɓɓe ne ko mawnin ki, ki, woɓɓe ne ki, woɓɓe wiya ti. Taban makhrajuhuma mutaqarib, hakkunde ki e ti. Ka Arabu ɓen, si karfeeje ka ɗe yaltata ɗon ka hunnduko, ko nokku fayda ko nokku ngootu, hay si harfeere nde rasmu na gootu, won nde ɗan lonto nde ɗa. Wano hakkunde sa e ta wonde no lontondira. Ha enen kadi ko ɗon ki ti. Lalmaaki mo mawnintinnaare woni e ɓernde muɗum ko fanɗi o, hay si ko embere abbere zarra, o naata aljanna. Ko ɗum inni, Nelaaɗo, si tawi noon goɗɗo no faala hara, ko o ɓorni kon no laba. Ka o hoɗi ɗon no laba. Ko o waɗɗi kon no laba. Ɗum kadi aray ko on no yiɗon e ɗum. Ɗaɗo maaki ɗum ɗon wonaa e mawninkinnaare jeyaagoy. Ko maaki ko wiyetee mawninkinnaare kon, wa batrul haqqi wa gamtun naasi. Ko bugitagol goonga kan inna. "Ah, an wolanta mi goonga. Ɓay ko goonga kono mi ta wolnan ɗum nani. Min accu woɓɓe ko wolna mi goonga kan, harana an." Batrul haqq. Salo goonga kan. Anndi wolugol goonga, ko goonga no satti, kono ko ɗum ɓuri welde fii edi jaɓugol goonga. Wowlugol goonga kan, sinda ɗum ɗon sattugol edi jaɓugol goonga. Seytaane jaɓa ɗum. Inna an, no fotataani an, ko o wolante goonga an, a jaasini hoore ma. Sa jaɓani o, hara yimɓe fof hurtoma, hara a liɓi hoore ma. On tigi o koka, o pepelen no min. Nelaaɗo maaki ko wiyetee mawninkinnaare ko bugitagol goonga, salagol goonga e yawitagol yimɓe fof inna koy en. Ndaari ko koy woni e gerde. Ndaari en ngel en. Allahu akbar. O wi, "Wastakbarta", mawninkinniɗaa. "Wa kunta", wonɗaa, "minal kafirina", koye heeferɓe jeyaɗaa. Ko ɗum ɗo halki Iblis, mawninkinnagol. Allah wi, "Sujjan Adama", o inni, "Min, a asjudu liman khalaqta tina?" Ko mo taguɗaa e loope ɗo, ko o mi sujjanta? Awa, awa, mi anndaa no ɗum woniri. Min e daraja an, e toowugol an. Sujjanta o, wakkilaaki. Ko heewi kon nde neɗɗo no saloo ɗi sariyaaji Allah, saloo goonga Allah kan, goonga kan iwranay mo ka o sikkaano. Iwra ka jolti. Ti, ɗa anndi, ɗon geli heeferɓe Makka, ko ɗum ɓe wino, ɓe inni, awa si tawino kam bete hara ko e worɓe ɗiɗo jeyaaɓe e ca'e mawɗe, hara si tawi Allah nelayno kam hara ko goɗɗo e ɓen ɗo neleteno. Kono Muhammadu oɗo, alyatimaajo, mo men ñamin ɗo bireedi haa hanki. O wi, "Wa yawmal qiyamati", ñande darngal, "tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda." Ñande darngal ngal dari, a yi'ay ɓe fenunooɓe hoore Allah. "Kadhabu ala Allahi", ɓe feni e hoore Allah, ɓe inni Allah no dagini, tawi Allah dagina. Ma ɓe inni Allah no harmini, tawi Allah harmina. Ɓe inni ko Allah suɓi men, tawi Allah suɓaaki. Allah no yiɗi men, tawi Allah ɗum. Ɓe feni e hoore Allah. Ay, ɓeeɗo, wujuhuhum, geese maɓɓe ɗe muswaddatun no ɓawli kir. Yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. Fa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum. Geese goo rawna, geese goo kadi ɓawla. A yi'ay geese maɓɓe ɗe no ɓawli kurum. Ɗum ɗon woni maande ko anndinte ɓee ɗoo, résultat mo ɓe heɓi on moƴƴa. Hay so yii jooni en yahii daaroygol fewndo ko bac on hara ko yaho, ko ka lekkol ji affichete, naa ka net wona e daareede ka site ji. Si tawi no a yi'oyi artuɗo, tawi o heɓi, hara noon ka lauréat o jeeya. E artuɗo tawi heɓaali few, on fotti, tawi gese ɗe na gootum. Hein? Tawa eno serti few. Idan, yawmal qiyama, si woni golle ɗen peesama, résultat on a waɗoyama e kaydi. Kaydi ni wiiri ha ari, on tigi ƴettiri e junngo goo, sey ka junngo ñaamo o ƴettiroyi. O fonti, o janngi. Yeeso ngon ɓawlay. Amma si tawi résultat on ko moƴƴo, o inna, "Ha umuqra'u kitabiya." Ha um. E hino, "Iqra'u kitabiya", jannge. Haray mo gañike sago muɗum fof ko yo anndu. Haray mo yumo faala holde. Awa ɗo haray o yii, e ko ni feƴƴiroy, ɗo ɗum annike. Kono si tawi ko ɗum arantino suuɗa tun. Kono ɗum annori, a fayda mi humpitaaki moƴƴi. Naam. O wi gese maɓɓe ɗen hara no ɓawli. "Alaysa fi jahannama maswa lil mutakabbirin?" Ene, laataaki ka yiite jahannama ɗo, werde, maswa, sawa, maswa, ñiiɓirde, dembirde, weerirde, duumorde, lil mutakabbirina, wonande ɓe mawninkinniiɓe, ko ɗon kan. Ka yiite ɗon, ko ɗon woni werde maɓɓe nden, ko ɗon woni dembirde maɓɓe nden, ko ɗon woni daaka maɓɓe on. "Wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bi mafazatihim bit tawhid." Wa fi qira'a sab'iyya bi mafazatihim. "Wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bi mafazatihim la yamassuhumu su'u wa la hum yahzanun." Allah danda ɓen hulaynooɓe ka malegol maɓɓe bi mafazati, mafaza, faza, yafuzu, fawzan. Mafaza ko ismul masdar, ma ko mazid rubai. Mim on ko ɓeydiiɗo. Allah no dandoya ɓe hulayɓe, hulaynooɓe. Si fokkiti faale en mbi fowlude, ɓe hula, ɓe anndita Allah, ɓe yiltito. Ɓeeɗo e malal maɓɓe ngal, ɓe wona daɗuɓe, ɓe wona malaaɓe, ɓe wona heɓa victoire. "La yamassuhumu su'u", ko boni memataɓe few, "wala hum yahzanun", ɓe wona kadi sunotoɓe few. Kala ko wiyete as-su'u, koko watta neɗɗo tun ha o heɓa mone. Kala ko mettinta ɓernde, ko moninta, ko watta bone ka ɓandu e ka wonki e ko wuddinta haqqille on tigi ɗen, ɓeeɗo ɓe yi'ata ɗum few. Allah waɗu en e ɓen. Ɓe sunataako kadi few. No jeyaa e sunuuji ɗin yawmal qiyama, watta haa goɗɗo niisa. Ɓe wi, yo Alhasanul Basri o wi, no jeyaa e sunuuji yawmal qiyama, goɗɗo yi'oygol moƴƴereeji ɗi wannoo ɗin no aggoya e balance goɗɗo. O niisa. Ndaari ko mi geri. O wi on yi'e kadi boneeji ɗi goɗɗo wanno no agga ka balance makko. O suno, o niisa. O mono, kono to alaa ko waawi hannde kadi. Ko yo wullito hoore makko ka laaye. Oo. O wi no jeyaa e ko suninta, niisina, on tigi yi'a ɓe o wonduno, ɓe o yawitino, o innano, "Haa ndaari koye en." O yi'a noon ɓen no teddina, no towna, fii mum dow, fii mum no wowle, no ɓante foppu no, yani, yaghbituhumu nnas, fof no wi'a, "Ye, ko hombo ni wattimmi o?" Wante, ko kaari ni, kawtal mo mi kawtirno on, mo mi yawitino on. Jagga ɗum, ndaari, laawike. O wi ɓee ɗoo ɓe sunataako, Metteɗe memataaɓe, Allah waɗu en e ɓeeɗo. Allahumma amin. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah woni taguɗo kala huunde. Kala huunde. Shay'in o addi nakira. Allah woni taguɗo kala huunde. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, e hoore kala huunde, wakilun, ko o reenuɗo, ko kanko woni aynuɗo ɗum, woni dankotorɗo ɗum. Wakil, ka lasli, wakil ko halfinaɗo huunde, ko jonnaɗo huunde. Tawkil ko ya halfi goɗɗo golle ɗe waɗanoɗa an tigi, ko nena joni waɗana. Kono na ɗum woni ko fanda ɗo, mana Allah piiji ɗin fof ko kanko jogi, kanko tagi, kanko woni ne'ude, kanko woni firlitade e muɗum. Lahu magalidu samawati wal ard. Ko kanko jogi sottirɗe ngaluuji asamawuji ɗin e leydi ndin. Magalid. Mufradu makko on ɓe yeddodiri ko honɗum woni gooto muɗum, magalid. Woɓɓe inni o alaa gootum. Ɓe inni o gootum kum ko miqlid. Woɓɓe inni o ko miqlad. Woɓɓe, na non fof woɓɓe inni ko iqlid. Iqlid, jammu ko woni magalid. Hamza on ittoye a watta mim. Woɓɓe inni o ka miqlid, ma miqlad. Ɗon fayde haray kasru on ɗuuɗaali. Ko taƴa kon e konngol ngol, ko jam'u taksir. Nana jam'u taksir, ko mooɓindira ko hela. Hara kalima on ka mufrad, e kalima on ka jam'u serti fes, imma karfeje go ittama few, ma ɗe sottinama ɗon, ɗe naɓirama nokku go, ma karfeje go ɓeyditama. Ɓe wi o miqlid, ma miqlad, ɓe wi ko miftah, ko saabi. Lahu magalidu samawati, ko Allah woni jogiiɗo ngaluuji ma saabije ngaluuji asama'uji ɗin, wal ardi e leydi ndin. Fuu ko kanko mo o sottani wo heɓa. Ko mo o junjani wo heɓa. Mo o sokani goɗɗo wawata sottande mo few. Kala wiɗo mo yo arme windan toon lekki arsike, yo windani hoore makko. Ko goɗɗo wiyete kañum no wawi wadde lekki arsike, tawa hay hunde o mara. Ndaari ɗayne. Banu Adama no yiɗi ɗaynere wonde ha feƴƴiti. Tawa si o na hoore kuɗum fayda ko adduɗa ko nden ñande o ñamata. Ɗon noon mo wawi fi uddutugol arsike. Himo mari ɓiɓɓe, woɓɓe no yani saggo e Algérie ɗo ɓe waali feƴƴude. Woɓɓe no yani joɗɗo ɗo Sierra Leone ma Liberia ɗo hay hunde ala. Wo himo wawi lekki arsike. Si tawi no pellet, himo wano lekki arsike, ko pellet ko ɓiɓɓe makko ɓen taw attorayno. Ɓen ɗon heɓayno, ha, fayda wurin ɓiɗɗo goɗɗo heɓatano koy. Ha, o accayno ɓiɓɓe, hara ko ɓiɓɓe makko ɓen okkorta ɓiɓɓe luttuɓe ɓen. Goɗɗo inni lanɗo goo, o wi o, "He, ɗo ɓe karmakoɓe e ngal ɗo ɓe walli, ɓe golli, piiji ɗi moƴƴi." Goɗɗo inni, "He, na ɓen waɗi nani? Si ko ɓen waɗayno, na an heɓayno." O yon ɗum, o wi si ko ɓen lamminayno, na an laamotono. Ɓen no mari ɓiɓɓe, no mari siɓɓe, daraniɓe laamu. A sikkude sa kamɓe waɗayno, kamɓe waɗanayno, na kamɓe waɗanayno. He, nde ko gonga nani. Ɗo feppodir tun. Naam, ko Allah jogii saabije ɗen, o sottana mo o faala, o yanya, o fannana mo o faala. Walladina kafaru bi ayatillahi, ɓe yedduɓe aayaji Allah ɗen, yedduɓe sharia Allah on, ulaika humul khasiruna, ko ɓe tigi woni perduɓe ɓen. Wallahi. Hay si ɓe heɓi otoje, ɓe heɓi cuuɗi, ɓe heɓi cellal, ɓe heɓi laamu, ɓe heɓi teddungal, kono ɓe perdi. Ɓay ɗum ɗo ko lannay ɗum, ɗum ko ha seeɗa ni. Ko wiyete excellence, ko e duuɓi seeɗa. Taway wonti koor, wonti awa ko ɗo o wonno, awa hitande nden timmiti, awa no tummodira nokku kaari fii, awa kaarijo timmi hitande bi o maayi. Ko woni gañiiɗo on ko heɓuɗo ko luttata har lannata on. Allah okkoro en ɗum. Qul wiiɓe, "Afa gayra Allahi, e ko ko wona Allah, ta'muruni, No woodi qira goɗɗo goo, ta'murunani. Nuun on waɗe fak. Adadi ɗi no nuunuji ɗin. Ta'muruna, ko ɗon wonno lasli on. Ta'muruna, ɗon woni fi'lu on. Nuun, e waɗde ko nuunu, ko af'alul khamsa. Ta'muruna. Addan ya, ya on, ko be nuun adde lombe hakkunde makko, on wona ni. Ta'muruna ni. Kono o qira'a ɗo, Arabu ɓe wonde si tawi karfeeji ɗiɗi goote ɗe ardondiri, hay si tawi ɗe fof hiɗe masa, na oya ko tawi kan arano on ko sukun, ɗimmo on ko haraka, ɗo sukun o naate haraka on. Kono wonde no naatndire, hay si tawi ɗi fof ko mutaharrikat. Wan ɗo ko mutaharrik, ta'muruna ni, na ni. Ɗi fof ko mutaharrikat. Kono ɓay ko harfere wootere fof ko nun, nun, ɓe ukkini ta'muruni, ta'muruni. Jooni, shadda on, ko addi shadda on ko ɓay woni karfeeji ɗiɗi. Si karfeeji ɗiɗi naadiraama, ɓe waɗe shadda. Jooni noon fii sattingol ngol ka ta'muruni. Ɓay shadda on ari ɓaawo harfu maddi. Ma yeeso harfu maddi no faalɗo on wiire. No waawi wala dallin. Wala dallin. Maddun kalimiyu musaggal kana no ɓe wiyata ka tajwid. Idan, o wi, "E ko wona Allah ta'muruni yamirtonmi a'budu yo mi rew, ayyuhal jahiluna, kono yo majjuɓe." E majjuɓe bulawuɓe, ɓe on annda hay hunde. Ko goɗɗum ngo wiyto mi rew harana Allah. O way. No yamirore ɗon min jaɓaali. Mi jaɓaali few. Ko heewi kon nde goɗɗo no majja, ko yamirooje bonɗe o heɓata. So ndaari ko ɓuri heewde kon ɗi shirkuuji. Ko yimɓe fewjanta on tigi. A, ndaara dow awa. E, ko honno yangorɗon e ɗum ɗo, o bo mon no nawni. A, mi fayde ko ka laptan tun. He, awa. E, ɗum anne waɗe ɗum ɗo, waɗe ɗum ɗo. Yimɓe ɓe tawata, ɓe alanta ko ɓe honto dalili woni. Ɓe fewja tun. Sonnaajo, torɗen Allah, yo Allah ndikkinamo boobo makko on, imo fewn ɗo ni sikki donka. O noddi mi ɗe balɗe, o inni wo boobo makko nawni, ɓe inni ko wiirooru. Min he, ƴettu boobo naɓa ka laptaane. Hannde noddi mi, o inni o naɓi ka laptaane, kono ndikkaali foti haa jooni ɓe, yimɓe ton. Wo goɗɗo inni mo, e yo ɗaɓɓu saabiwal kornugal. Nani saabiwal, yo ɗaɓɓu to haa o yiya saabiwal, hay ka ngal korni, o ƴetta ɗum o haɓɓa ka daande makko. La ilaha. Saabiwal kornu, wallahi ko hannde goy. Torɗen Allah, torɗen mo Allah, yo Allah ndikki mboobo makko. Maapi fii ɗum haa feƴƴiti. Saabiwal kornugal, ko ngal ndikkinante boobo ma on. Ko heewi kon ko wiyoton, ko yimɓe wiyata, "Awa dow ɗum ɗo, dow no waɗe, awa dow ɗum ɗo ella alaa e mum." O wi ɗo, a wi, "Ene, ko goɗɗum ngo ko wona Allah, yamirtomi yo mi rewu, ne majjuɓe." On anndi, ɓe arno ɓe wi Nelaaɗo, "Jooni menen kadi ko men jokki ko, ko ɗum mawɓe ma jokkuno." Ta hay ko fewu. Jooni, ko ni warreten. Rewen Allah ma on ñallal. Awa ma en rewen non Allah jamen ɗin kadi ñallal. Ɓay anndi ɗi ko diina mawɓe maago e ni. O jaabi ɓe ɗum ɗo, "Qul a ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun." Hein? Kono hari ko Allah wi to, "Laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila." Hari o faalama, awa ɗo jooni. Awa ɓay na on tigi satti kadi ha feƴƴita. Aya jooni ɓay, si tawi woni jooni ñallal ɗo, ñallal ɗo, no gasa, no gasa ɗum man noto. Hein? Ta on tigi satti ha feƴƴita. Ko muskila noon koy. Taban no woodi famɓe hikma on. Jogagol hikma ko sa tawi yimɓe ɓen ko ya jokku ko ɓe jokki kon. Ta wonu feereejo, baaba Adama feereejo no wiirete noon. Ta wonu opposant jo. Ta yaltutu, awa wona yimɓe fof no fewtiri to, an eɗa fewtiri ga. Hara e wonaali hikma. Hikma na noon dey. Al hikma laysat taghyir al ahkam. Wona waylugol ñaawooje ɗen. Ko Allah wiino no harme, ko wi'a no dagi. Ma ko wi'a ko bida, ko Laamɗo wi'i ko bida, kon ara tawta ɓe nan ɗo na ella bida, ɗum ɗo na bida non. Tawta ɓe jooni, amma tawta ɓe ka mawludu, wi ara yo ɓe ɗumanno ɗum ɗon haray. Na ɗum woni hikma on dey. Ko woni hikma? Ko anndugol ko honno yewtirta yimɓe ɓen. Ka goonga ka jogiɗa. Ko noone on to rewrata haa ka hewta yimɓe ɓen. Muhammad Hassan, hafidahullah, mi nani mo yewta konngol, o inni, "Alhaqqu indana, walakin la na'rif tariqa alhaqqi li isali alhaqqi aw la nuhsin." Honno o wino? La nuhsin tariqa alhaqqi li isali alhaqqi ila ma yastahiqu alhaqqa. O wi, "Albatilu indahum, lakin yutqinuna tariqa alhaqqi li isali albatili ila ashabi alhaqqi." Tawi mo yewta, o wi, enen julɓen ko enen jogii goonga. Ɓe heeferɓe to portoɓe, kamɓe jogii fenaande. O wi, kono en waawaali enen julɓe ɓen anndugol laawol moƴƴungol ko honto rewreten hara ko e hoore goonga, e hoore ñeeñal haa hewtinen ka goonga ka jogiɗen, yimɓe hannduɓe henndaade goonga kam, goonga on ɓen. Or que kamɓe ko fenaande ɓe jogii, kono ɓe waawi rewde laawol ka goonga hanno rewde ɗon, haa ɓe hewtina fenaande maɓɓe nden e yimɓe goonga ɓen. Kono hikma on ko ya anndu ko manière hombo rewata ka dagi haa waawa hewtinde o goonga ɗo yimɓe ɓen. Taban bee taho etoɗa yimɓe ɓen ɓe yiɗe, ɓe hoolo ma. Ɗum waɗi wo tawa a waɗay musharaka fa'ala, a tawtay ɓe e anndeeji maɓɓe ɗin, tawta ɓe e social ji maɓɓe ɗin. Sa mari okkora, sa mara ko wawɗa duncude kon duncana, ko wawɗa teddinde kon ko tawata bonnata diina kon teddina. Si a na woodiri noon, jogoɗa jikkuji moƴƴi, tawa hakkitande ma ala ko goɗɗo yennete, ma ko wikkoto ma, a wona yottotoɗo few, an ko Allah tun yottantoɗa. Kono fii ko goɗɗo wama yottako fes. Nan sallallahu alaihi wasallam ko wanno ko, laaɗo haa hannde yottanaki hoore mum. Fii goɗɗo waɗi mo yotto, o woya. Sina hara ko diina kam mema. Si a yaari noon, a hewtay ka ɓerɗe maɓɓe. Addira doy, hollaaɓe wonde, hey, wallahi, hara aljanna o miɗo marno feere soodugol mo. Ko o satti wo, ko o satti miɗo mari, mi soodana, mi ƴetta on fof, mi naata nder ton, lutton ton haa pooma. Ɗum woni hikma. Kono argol tawa hiɓe jokki bida, ara tawta ɓe ɗon, bon, e darale ɓe ɗo kamɓe, andi ɓe kadi ɗo ko arabu ɓe janngoy. Kono ɓe min wirdoday ɗo. So on jokkoyi ɗon haa wurin, si ɓe anndoyi jaka, ñande Allah holloy goɗɗo e maɓɓe wonde ɗum ɗo jaa ko bida o. Ine, min ngalɗi e ustaz kaari, min ngalɗi o e kaari. Ɓe janngoy ɗum, ɓe ari ɓe waɗa ɗo ɗi, tawti ɓe ɗo ɓaɗɗi bidaaji. Ɓe fof ɓe haykete. A suusoy ta wiide kadi ñande goo, wiwa, "Ha, ɗo ko jokka ɗo ko ɗo hare ɗum na goonga." Ii, hannde a wowlay ɗum, kono hari ni, hari naane fof woni waɗude ɗum. Hikma on no ɗuuɗi nooneeji. Kadi ko tawata ko sunnaaji, na farillaaji, wota waɗi yimɓe muhasaba ɗum. Fi on ti waɗali sunna, maana sunna faandaar ɗo on ko tawata wona fard, wona ko tawata mo acci ɗum hara yalti diina. Ɗum ɗon noddir e muɗum e daraja mum on. Ta noddir ɗum wasi tawi ko ɗum ko tugalal diina tawa si waɗaaka, hara diina kam boni. O kam no jeyaa e ko woni e faljinde yimɓe ɓen, ɓe waɗa guluw, ɓe ƴetta masailu far'iyya, ɓe waɗa ɗin ko asas, ya'qiduna alayha al wala wal bara. Ƴetta mas'alaaji ɗi tawata yeddunan ɓe gila neeɓi. Ɓe waɗa ɗum ɗon wasi, ɗum ɗon woni bindere diina kan, si ɗum ɗon alaa, hara diina alaa few. Tawa hannde kadi weldigal, kaari no jaɓanaa ma jaɓanaaka, kaari no jogii liimaanu ma jogaaki liimaanu, ko ɗon woni, ko ɗon wona e meesireede. Bon, himo waɗi hunde kaari, o waɗa hayke. Na ɗum hikma. Hikma on ko anndugol ka ñaawooje, ɗum ɗo ko degré hombo jonnete. Oo ɗo ko honto mi rewanta mo haa mi hetta mo. Torki Allah, Allah okkan hikma on. O wi, "Wa laqad uhiya ilayka." Gomɗii wahayaama e ma an Muhammad. "Wa ila alladhina min qablika." E ɓen nulaaɓe, annabaaɓe attinooɓe ma. Wahayaama e maɓɓe, wahayaama e mooɗon, "La in ashrakta," wonde si a shirki. Shirku ko jonnugol dewal Allah goɗɗum ngo ko wona Allah, ma goɗɗo goo. Woni ko malaa'ika, woni ko jinna, woni ko rawhaniyanko, woni ko waliyu, woni ko annabiijo, woni ko koode, woni ko naange, woni ko henndu, woni ko kullum. Ɗum ɗo fof dewal Allah ngal jonnugol ko wona Allah, ɗum ko shirku. Kulol ko Allah huletee kon. Si a hulii ɗum goɗɗum ngo, haray a shirki. Ƴurƴukkuwal ara ƴemma. Kukuruku, kukuruku. Yii. A nani ko ngal, a nani ko ngal aati. Hannde mi ɗaanaaki. Ka ngal mi nanno ngal ƴurƴukkuwal no jemma. E hari jemma fare feccike hakkunde, mi nani hito maggal. Mi ɗaanaaki haa weeti. Ngal no gasa hara ngal, ngal rewayno Allah. No gasa hara ngal wiide, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ko haala maggal on. Si tawi no ngal ari ngal ni, "He, salamu aleykum, on jaaraama ɗo." Ko no waɗaynoɗaa? E ɗi kadi suuɓino toon. Juulay. Ɗum ɗo fof ko shirku ɗum. Ngol kulol ɗon ko kulol shirkuwol. Allah o wii ɗo, "Min wahayi e ma an Muhammad." E attinooɓe mo ɓen wonde si a shirki, a waɗni Allah shirku. "La yahbatanna amaluka," golle ma ɗen bonay. Habata, ko mabbugol, ko lancitagol, ko piitagol, ko fusugol, bona few. "La yahbatanna amaluka," golle ma ɗen bonayno. "Wala takunanna minal khasirina." A jeyeteno wallahi jeyaaɓe e perduɓe ɓen. A wonayno jeyaaɓe e perduɓe ɓen few. Si tawi nelaaɗo on, patron men on, koohoojo men on, ɓurɗo teddude e tagoore Allah nden fow, wi'aama ɗum ɗo. Hee, Petit Mamadou kadi ko honno watta si tawi waɗi ɗum? O shirku rentoɗen ɗum de. Honno rentorten shirku? Ɓay jaka bonnay golle fow, ko ɓe annden ɗum taw ka. Ko heewi non e julɓe ɓen hiɓe waɗde shirku hara ɓe annda. Ko non Allah wi, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ko heewi kon hara on tino, sengo ɗo emo gomɗini, kono sengo ɗo shirkun kun no ɗon. Mo jogori shirkun kun ka nano, mo jogori iman on ka ñaamo, mo haɓɓiti yaaday. Ɗiɗi hawtata. Ɗiɗi hawtata. Idan etoɗen annden ko woni shirku, ɗen anndi nooneeji shirku ɗin no woodi. Shirku njano, shirku tosooko, shirku suuɗɗo, shirku feeñuɗo. Allah dandu en shirkuuji ɗi fof majji. Balillah, accu kan Allah, fa'bud, rew. Accu kan ko ɓe woni wolde ɗo ko rew Allah tun. Kanko tun. Wa kun, wona, mina shakirina, jeyaaɗo e yettuɓe kadi, jarnooɓe, mantooɓe. Allah no yiɗi manteede, mo yiɗi yetteede. Ɓay himo waɗde, haray so o waɗaniima, anndutu. Wiya, "Alhamdulillah. Emba Allah, mi yettiima." Kono wongotu, "Amin, mi annda, mi ɗum ɗo, mi toriki Allah haa mi ronki, mi heɓaali ɗum ɗo. Mi annda ko no waɗɗen Allah. Mi annda, mi annda." Ɗon ko dullugol. Hada nukran. Amma shukran, fala budda an ta'tarifa bi ni'amillahi alayka, wa an tatahaddatha biha bi lisanika, wa an tastakhdimaha fi ta'atihi. Neemaji Allah ɗin ko ya wowlu ka hunduko maaɗa, qirroɗa Allah moƴƴike an, o waɗinan ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. On tumaati non ƴetta ɗin neemaaji Allah gollitira fii ɗoftaare Allah, hara ƴettaali ɗi yeddirɗa Allah kadi. Ɗum ɗo Woni yettugol Allah. Allah wi'i nelaaɗo makko on yo o waɗu ɗum ɗo, yo o rew Allah, yo wonu yettoowo neemaaji Allah ɗin. Allah waɗu en rewooɓe Allah tun, waɗa en kadi yettooɓe neemaaji makko ɗin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Goɗɗo e ni wo himo jombuno sonnaaɓe ɗiɗo. Ɓe jiidodi buy ɓen ɗon, mo bee maɓɓe no jogii geɗal ɓe bus. Ka sakkitorun ɗo kadi o jombi goɗɗo, ɗon ɗon jiidaaki taw buy. Jon non, ka golle, ka dépense, ɓe kafi, ɓe gollida ɓe fuu. Kono, jombajjo on, ko oɗo ɓuri wonde e tampude ɓay kanko o mara geɗal ɓe buy. Ene mara yanganteɓe buy. Jon non mo yanganaade jogiiɓe buy ɓen, ɓe fof ɓe fotte fayde ka golle. Si ɓe foti ka golle, haray kanko, mana haray kanko, si na o muññi haray kanko tooña. Masalan, marɗo ɓiɓɓe njeego ne'eteeɓe, e marɗo ɓikkun gootu. Si innama ɓeeɗo koye ɓe kafu ɓe defa. Ɓe defida hannde, ɓe defida janngo, ɓe defida faɗɗi janngo. Haray oɗa no yanganaade ɓiɓɓe oɗa ɓen. O jooni non, o jo galle ɗo, jomba no yurma mo. Ko woni yangat ɗon kon no aanini mo, no maapini mo. Jooni, imo faala sendande ɓe golle ɗen, fii no oɗa fowtora seeɗa. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, kaa yo terto ɗon tun. Yo terto ɗon tun. Ko ɓuri moƴƴude yo terto ɗon, o toro njomba, yo njomba wakkilo. O annda ko ko neɗɗo waɗi wo, ko ɗum Allah yoɓata mo. Si a waɗani yimɓe ɓe moƴƴereeji, wallahi, ñande Allah yoɓete ɗon, naa ka sikkuɗaa ɗon ko iwrata. Naa ka sikkuɗaa ɗon iwrata. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Si a wayno haa ɓe wullitike tawoyi gasata sina sende, yo har taw hara ko on tumaati. Kono ta kanko jon galle ɗen, kanko mooɓo on taw o sincu kanko lancugol. Hara ɓe moƴƴinaali few. Naam. Wo yimɓe ɗon jommindirɓe. Ɓe wonda haa reedu heɓo. Jooni ɓay technologie on développike, ɓe waawi ƴettugol ndu reedu, itta e oɗa reedu ɗon, naɓa waɗoya ɗum, halfina debbo goo, waɗa e reedu debbo goo. Boobo ne'o toon, janɗa toon. Ɓe wiyata arrahimul musta'ar. Arrahimu al musta'ara. Ranga luɓaaɗo. Yani ɓe luwoya ranga sonnaajo goo, ɓe aawoya ɗum toon. Janɗa ɗon haa on ɗon jibina. Haɗa ɓe nana won ko baaba jiɓete ko honno kono nene kanko gooto. Jooni ari nene waawi wonde ɗiɗo. E misal. Wo ɓeeɗo ɗiɗo jooni noon, ko hombo jeyi o boobo? Hombo nene makko? Ko mo taga e ndiyam mum ɗan e woofoonde mum nden. Jeyɗo awdi ndin on, ko kanko jeyi. Sa ƴetti jooni leggal naɓi a awoy e leydi goɗɗo. Goɗɗo luɓima ɗo leydi, a awi ɗon leggal ngal. Ko on boy mo jeyi leggal ngal? Satti o inno, "He, ɓor leggal ngal ittanami ka leydi an ɗo. Ɓor itta. Ka." On tawi jooni a jeeya leggal ngal. Ko min ɓe jeeɗi leydi ndin, ko min jeeyi leggal ngal. Ɗum ɗo no créer problème ji moolanaɗi Allah. Jooni woɓɓe luway. Ɓe inna e debbo on, ko jelu reediranta men o ɓiɗɗo ɗo. Ɓe haalda ɓe fotta. Ko 2000 dollars, 3000, 4000, no ɓe fottiri o. Kono jooni ɗum addi hay nokkeeli goo ka leyɗe portoɓe ɓen tigi ɓe toŋude sina hara wonu obligatoire taw on ɗon debbo, kanko rahim makko on, rahimu makko on, boobo wata place ɗon wona ɗon haa o njanɗa haa hewta ka o jibinte. So wano faaɗi ma hara ella no woodi nder ton. Yani no waawi toƴƴugol ɗon, kono wonugol ɗon haa fewndo ka jibinte waawa wonde. Imma no woɓɓe goo har ton no wuli. Tawa kiliman wonɗo ton on yaadata e reedu, yanay. Ɓe itta, imma ɓe waɗoya e biiniiri, ma ɓe waɗoya e ranga sonnaajo goo. Wa ala kullin, si woni obligatoire, darura, ittugol ɗum waɗoya e biiniiri, no dagi. Amma si waɗoyama e debbo goɗɗo goo, alli haray on ɗon wonta nene, na kanko wonta nene few. On ɗon ko konti jooni fayda konti muyninɗo. Kono o wona nene hannde kadi, nene jibingol. Fi kala waɗama e ranga makko, ko waɗi na awdi makko. Amma ƴettugol maniyu gorko watta e maniyu debbo goɗɗo goo, tawa na ɓeyngu makko, ɗum ɗon ko hunde harmunde, ɗum ɗon dagaaki. Ma ƴettoya boofo koye debbo goo, adda e watta e debbo goo, e watta ndiyan gorko goɗɗo goo, ɗum ɗon fof dagaaki. So wona hara ko ɓeyngu on tigi. Si ko ɗo jooni hara ko siiniraaɓe ɗiɗo, ittama e oɗa, wattama e oɗa, ɗum ɗon haray la bas, ɓella ala. Kono wattugol e debbo janano, ɗon iskal no woodi e muɗum, mi tañinaaki haray waawa e dagorde non. Torki Allah e hoore e sababu. Goɗɗo hino hari o janngay mo, hari mo yiɗi ka wonki makko janngugol on defte fiqhu, e defte nahawu, e defte hadis, wiyete ngon defte cewɗe. Jooni noon ɓernde makko nden arti jooni e hunjagol Qur'aana ngol. O faala garde ɗum ɗa taw hunjo Qur'aan. Wo noon wo ko laawi jelu aaden janngata Alqur'aan fii yo nde tabutu ka hoore makko. Ɗum noon ko si docteur Sitano ɗon, ɓe yeeto en ɗum. Min mi annda, kono noon buy e meɗen, Alqur'aan no woni janngirde ko maanditagol na hunjagol. Min wowlowo ɗon ko noon tigi mi maanditoto na hunjagol. So janngol jooni, a janngol laabi 10, 15 tun tawa a waawi heɓindirde noon monnuɗa ɗum ni jannga. Sikka a hunjike, a hunjaaki. A maanditike noon. Kono haa tuma hewtoɗa e tokoraaji ɗin wo. Hein? Wa ila Aadin, wa ila Samuuda. A ɗon a anndoyay a hunjanooki. A rewtoyay ɗum sikka wontoya buruure, tawa na e bombe, tawa yiɓoɗa e, ene, ko kankol ni. Mi nana Cheikh Ibrahima Ba, imo wowla, o inni kamɓe, na Cheikh Ibrahima Ba de, astaghfirullah. Ko Cheikh Mouhamadou Bari, o pita, ka duɗal ɗon. O inni mi kanko ɓe janngayno laabi 300. 300 marra. So o janngi page on ɗo, o hunjike mo. O heɗini karmuku makko, ɓe heɗike, ɓe inni, "Hii, a faljaali hay nokku." Ko ni kadi janngirte. O jannga ɗon laabi 300. Ɗum mi anndi miɗo hooli himo jeyaa e ɓurɓe ɗannude Alqur'aana on ka leydi men ɗo. Anndi buyɗo no men hunji Qur'aana, kono Allah tawti juhene o ina feƴƴu ɗon, naafina en ɗo, hara o yeetaaka ɗum law. Prépare la moƴƴata. Ɗon, ɗum ko haqqille ɗen, ɗo en jonnata règle. Waɗi yimɓe no ɓurdi, mémoire on no ɓurda, ka yimɓe wawgol manitagol. Tabita ko manti kon, tabita hara yawata e ɓorde. Almim, hawjere hunjinta Qur'an. Janngol laabi seeɗa tun kadi hunjinta Qur'an. Ko ɓuri fanɗude kon kan o waɗa e laabi 100. Ɓaawo o hunjagol ɗi, o heɗine ɗi, o heɗina ɗi goɗɗo, wi'e ko nin tigi o jannga e ɗon laabi 100. Si o faala yo neeɓu dey, ara e haali. Naam. Sonnaajo wonooɗo yiide ƴiiƴam fiilayru balɗe seeɗa. Kono e ngal ɗo jokkondiri, fayda yoni lewru ƴiiƴam nan taƴaali. Suuma e noon no arde. Kono no watta, mo wonde ɗan ƴiiƴam. Ɗo, ɗan ɗo kon tama jon ƴiiƴam ñaw, ma ƴiiƴam sonsagol. Jooni balɗe ko wonoo yiide kon. Si ɗen ɗon fewndike, si tawi ƴiiƴam nan taƴal no kontini. Si hewtoyi lewru ndun ka wonoo yiide ɗon, ɗen balɗe, ɗen ɗon yo kontude ko ƴiiƴam fiilayru, wota o hooru e majje de, wota o juulu e majje. Si ɗen ɗon feƴƴii tun, yo looto, o fuɗɗo juulude, o fuɗɗo hoorude. Hoora. Al mustahada, wonduɗo e ƴiiƴam sonsagol, ko konti ko laaɓuɗo, hatta waɗa dewe ɗen. O juulay, o hooray. Haray ko noon o gerta. Billahi tawfiq. Wo neɗɗo wonɗo France, ka o gollata ɗon, e nder jonte ɗi jokkondirɗe, o heɓata ko huntora, ko on o watta. Yo naɓor ko huntorta, ko so heɓata toon ko huntora, yo naɓor. Ɓay ɗen jonte ɗi jokkondirɗe, wonta wonde o ittata ko, o soƴƴata, o hirtata ko. No waawi noon jooni tawa fewndo huntaari ndin, ta fewndo ɗon himo e golle, ɓe newnantamo yo accutu golle ɗen, o ñaama. Ɗo, en tout cas, ɗo ko be o ndaara, o yeetooɓe wonde be o taƴa, be taƴugol ngol, o wakkilo muññagol ngol ko lutti kon. Ɓuri haanude kon, wona yo, na ɗo yo, na yo accutu hoorugol ngol sabu ɗen ɗon golle. Ko imma o accita golle ɗen few. Ma ɗum o eto haa o waawa taƴugol e nder golle woni yarugol jihu, ma ñaama kuntum bireedi. On tino waawi golle ɓurɗe ɗuuɗude ɗen no waawi yaadude e ñaamete. Hay sina accita go jooɗoyo kañum e taabal ɗum anno wippagol ñaama, o hunto ɗon, o kontina hoorugol makko ngol, hara ko ɗum ko waɗɗiimo. Ɗum so a yii ko heewi kon, e julɓe wiyooɓe no ngantinorde no gollude, ko ɗum hayta juula waktuuji ɗin fewndo majji ma hoora, ko woni ɓe waɗaali tahol diina kan ka ɓerɗe maɓɓe direct. Si on tigi yetki, "He, min si mi gollay ɗo, fewndo o tan ɗo mi juulay, on, mi heɗa minti 10 mi juule mum, ma mi suuma e mi hoora e few." Si ɓe tawi ko soobe ma tun ɓe inna o gasi Allah ala, jooni no, hay si ko ɓe ɓeyditoy, hay si ko ɓe ɓeyditoy e fewndo ka woɗɗa cippaade ɗon, i lonto ko wonɗa no minti 10, 15 ko e waɗde dewal ngal, hay si ko ɗum, no ɓe waawi waɗde. Kono si ɓe tawi ko soobe ma tun, tawi ɓe hatonjine ma ka golle, ɓe wata salaade, ɓe salataako. No jarrabuyeeji buy no toon. Yani woɓɓe kadi jarribike ɗum, ndarndaama tawaama, hii, si a ŋatike pellet, si ɓe anndi ɗum, ɓe salataako. Torki Allah, yo Allah newnan en hara e ɗi golleeji, ma fii wonugol tun ka leyɗe portota ɗum ɗon haɗaali en waggol ngal dewal. A sakitingal ngal wo ɓe nelaɗo maaki ɗe ngeli wonde mo ari ka juma e saa'i arano on. Hara no waawi so tawi ko ngelooba o ɓattori Allah. Ka sa'a ɗimmo no waawi si ko nagge. Sa'a tammo on no waawi si ko dammol. Sa'a nayaɓo on no waawi si ko gertogal. Jowaɓo on no waawi si ko woofoonde. Ka, honno woni on sa'a? Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ɓe ƴetti wonde ko sa'a tigi, ko leere. Leere aranere nden, ƴettu leereji jowi ado juma on ɓaawo. Imam Malik o wi kanko ko ajza'u sa'a, ko sa'a, ko leere gooto waɗaɗo peccoy peccoy. Sabu o wi marraha, mo hirndi. O wi rawah, kanko kirndol woltaaki sina tuma nangen ɓorde ka nange tumbi e hoore ley ɗon. Ɗon hakkunde ka nangen tumbi e hoore ɗo, ɗon e juma yonde, alaa ka leere jowi wata wonde ɗon. Leere gooto noon waawi feccere ɗon pecce jowi. Kanko noon o faamiri, kono ko feeñi kon e hadis on, ko ka leereji ɓaawooji. Ɗon leere be, ani, sa'a wi'a ɗon on, ko sa'a tigi, ko leere timmuɗo. Torki Allah hawrani e sawab. Assalamu alaikum. Haray en anndintina janngo ko en holliti ɓe nguureeji men ɗin fof seeno en. Haray docteur en ko yewtata en janngo ko 6 Buumaya. Haray no waɗi ɓe ɓuri men ko wiide ko baabal makko seɗɗi ko enen maɓɓe woni jannginɓe ɗum. Faalaare ko maasuujeeji fof. Ɗum kadi Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo faaɗi. Yo Allah naatnu ɓe aljanna. Allah. Allah yaafo ɓe ko ɓe faaɗinoo. Faalaaɓe rewɓe ɓen kadi yo Allah newnan ɓe ko ɓe rewi. Allah okku ɓe sonnaaɓe moƴƴo ko Allah. Ɗum ko haali diina, Allah haali en diina meɗen. Allah waɗu en malaaɓe, Allah waɗu en naatooɓe aljanna. Yo Allah yaafano en faaɗeereeji meɗen. Allah sellina en, sellinana en kala ko men. Allah fewna en, fewnana en ɓeynguureeji meɗen. Yo Allah yanñan en arsikaaji men ɗin. Allah itta en maakundeeji meɗen. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك على محمد.